so daneri foltima ɓaleri lelani buuɗal yurmede feeri feeñe windere en jetti Gueno tagɗo buuɗal yurmede biɗo tagui nangue kami lewru ene doga e yilirde mum ngam yeynade windere. Gueno tagɗo ɓi adama honi ɗum hakkude jeeri e waalo teddungal ɓi adama tagana kala ko woni aduna ko gollorgal mum ko kutorgal mum taare Gueno joom buuɗal yurmede hokki fodde ha timmi ɓi adama. En juule annabi men ɓurɗo ɓurnaɗo windere nelaɗo e men beele yaltine niɓɓere faade e lelewal yo Gueno jaɓanen julɗele men faade annabi yo Gueno oncu ɓerɗe men faade e peewal ha enen kala ndewen sunnaji annabi beele kala ko kalɗen ene tawe e men aroɓe beele ne ñembaɗen peele taw kadi ko daguiɗe labɗe labtuɗe. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabitɓe e rendoji tafɓe pelle pelle ngam yeynade lappipine ɓamtare buuɗal yurmede so feeri feeñi waɗi caafe caafe moni kala dogane ito ko yurmede Gueno ɓatake bindaɗo comiɗo ne somde buuɗal yurmede moni kala so timtidima e buuɗal yurmede beele wawa janngude hen rendo wawa janngude hen gonka wawa yeynade lappipine ɓamtare mum nde tawno aduna ko ɓamtare kala gonɗo e aduna yo tinno naata e fedde nde Gueno wiyata ya ulil albab e heymon joomen hakkillaji kala nde kalmi koye mon en kaldumi nde tawno puccu daɗo waduno kala ɓe mbi ko gandal lampa jeynoto ko aduno kala ɓe mbi ko pinal galle nanno waduno kala ɓe mbi ko muñal ɗum noon ɗeɗo gueɗe kala so tawi goni e neɗɗo holko wonata guinol mum hakkille nde tawno Gueno ne yiiɗi joom hakkille. Sariya Allah deftere Gueno ha yetti ñawoje baɗaɗe e leydi men woni ñawoje woɗeɓe ñawani mo haqqille mum timmani Gueno haaldi koye joom hakkille joomen hakkillaji nde ngaltotoɗon ɓen ɗawaɓe yoga e haqqillaji timmudi neɗɗo ne ñanto ne surmito ene wona joom ngaalu ne wona joom gandal ne wona joom konngudi payɗi ne wona jontaɗo ne wona joɗɗo ne wona dewaɗo ne wona ñembeteɗo ne wona ñembowo taw Gueno ne ɗayumo haqqille ngam hutorade yoga e gueɗe ɗe Gueno yiiɗi yo hutoro ala ko haqqille makko rokkatamo so wona hutorade gueɗe ɗe Gueno huuti ɗe Gueno añi ɗe Gueno wi kala kutoriɗo ɗeɗo henne gueɗe yo andu jeeyakayam. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke juuɗe beynaɗe faade Gueno joom buuɗal yurmede peeñowale kala subaka ngal tampata ngal panata ngal horotako ngal ronkata tacca weeyoji yeyno windere yorna yoga funna yoga mawnina yoga moƴƴitina gonka wurtina rendo taare Gueno joom buuɗal yurmede yoroken haqqillaji timmuɗi garɗuɗi beele mbawen wurde gurdam moƴƴam. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓatake men ɓatake gandal nde tawno kala amde ko gandal windere ene yeyno lappi mumen yeynoro ɗumen gandal kame pinal dongre Afrique ene yeyno lappi mum yeynoro ɗum bindi kame ɗemɗe ɓe goni windoɓe ɗemɗe janane ɓe goni haaloɓe ɗemɗe janane ɓe goni en joom ɗemɗe tef tef haaloɓe ɓe gona golloɓe ñemboɓe ɓe gona ñembeteɓe faggoytoɓe ɓe gona faggeteɓe
sattuɓe gonka sattuɓe rendo ɓe ɓesguji mumen taƴata ceene kame maaje jamma e ñalawma jogiiɓe khalifaɓe e kala bangeji ronkuɓe marde ɓesguji mumen ronkuɓe feññinde gande ronkuɓe feññinde gollorɗe ronkanɓe kay kala ha jaccuni hay ɓen mbatti haqqillaji men koye ɗannule so tawi woni khalifaɓe mabɓe kamɓe afrique naɓe mbatti wakkati cawli mumen ne tacca keeri ne taƴamaje ne tawya ɓesguji mumen ladde ene kirjina ɗumen ɗo gonton to amin gondi e mon ɗo gonɗon ɗo amin duwona on ɗo gonɗon ɗo amin kimmirani on amin kirjinani on ɓesguji afrique naɓe duuɓi 17 poɗɗo ɗaɓɓude gandal ngam dandude rendo arongo so watti kay duncede e puusede wat feere jaaha ƴeewoya anene ko dañƴa sukka tokoso ponnoɗo ngarɗude so fiimay maaje fiimay ceene watti sakkude jungo ne yelo e kala bangeji duuɓe e kitali ene woni ladde rati gandal waasi gonka waasi rendo ɗawa fina tawa ronki fawdidere nene baaba haalaka cuddiɗo desaɗo ene huufi mbokoƴon ne fadi yiyaka wo yeehi gueno andi nde o artata ngalu wo dañani gandal wo rimdani pinal wo humpitaki holiyo neɗɗo jogorɗo findinde janggo rendo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke darde afrique ni oñi haydara foccaki cuuɗi janguirɗi peŋama e dongre afrique aɓe ɓuuri yarude ɗemɗe tati jangateɗe e afrique ha ganduɗa hen ɗemɗe ɗiɗi ɓe piili ɗumen ɓe mbaɗi ɗumen catal gotal ngal ɗemɗe ɗiɗi biyengal francophonie e biyengal arabophonie walla ni mbiyana francophonie ko hakkunde france français kam angliyankore ene wonde arabisa ɗe ɗemɗe tati piila e nder afrique woni catal gotal ngal ɗemɗe tati catal gotal daringal e mbadiji tati ɓe kalata ko angliyankore ɓe kala franciyankore ɓe kala arabiyare nde ɓene mbindane masa ene kala so tawi ne kala fulfulde so kalani arab jahani so tawi jomum ne yiiɗi famminde rendo fulɓe kala ma wi elle ko arabeɓe jogui pinal jomum heewi ko janggude bindi arab taw ko jimi arabeɓe walla haqqillaji arabeɓe ko ɓulni binde defte jomum ne jangga ɗin bindi ene faccirana ɓen fulɓe e leɗɗemgal men ala hanki tene so yurnitama ma tawi ko haalata ko ɗemgal ngal ne rimdi ha ɓurtini ko haalata ko jogade pinal ɗum waɗi darde makko e rendo ronki waylude rendo saabu ɗo faggo yiito e ko haaldata ko eɓe wo haaldata ɓe jerodirani to banggue gonka to banggue golle to banggue ɓeto gollal to banggue findino to banggue noddide ɓerɗe faade gueno ko ɗum waɗi teppi donkuɗen teppitade jaruɗo to banggue franciyankore o kala komo haala so tawi wo dallironaki wonande ngal wo jangguingal addoyde Jacques Chirac en walla addoyde e De Gaulle en walla addoyde ɓen tigui hufnoɓe ngal ɗo henna ɗemgal e kala saaha omo ñaaƴira ɗin konnguɗi omo weltoro ɗin bindi omo masa omo hija e kala saaha so haali wo dallinoro konngol franciyankore e kala saaha so haali o waɗa hen ɗemgal ngal ɗon o jubba hen ngam yidde dasde ɗemgal makko e yidde loggude ngal ɗemgal beele yidde findinde rendo men so tawi ko o woni pindinowo rendo beele ɓiɓɓe ɓe daña ko gollori e nder ɗen ɗemɗe ganden ha hande kaɓɓen paɗe men ha tiiɗa mbakkoɗen sakuji men
pelliten woɗɗoyde ha ɓura ko jaaɗen ko nde tawno mi soynaki ɓamtare men sabi seeɗa ko haaloɓe angliyankore ko ɓen jogui daawal seeɗa yeddilaara e leydi Nigéria wonko fuɗɗi ngarɗinde ɓesgu muɗum haysoko koko yoola ene yaɓɓa yeddilaara e Ghana yeddilaara e Afrique du Sud e leyɗele kaaloje anglais ɗen kam ne puɗɗi feɗɗitade haysoko seeɗa kono malgré hay ɗum yonani nde tawno ɓe guuri ko faggude ɓiɓɓe rendo ɓiɓɓe Afrique naaɓe jomin pellital hirjino sukaɓe tabitɓe laaɓɓe labtuɓe yiɗɓe dañde gande hakkillaji bahlitaɗi e kala saaha nde gaari duuɗe jaabi ha tirde keewi suɓade ko wonde neɗɗo jaggowol lempo walla liggotoɗo e banque walla ni tan hankkadi ni planto walla hankkadi ni jiɗɗo wonde ko jikkintoɗo walla jiɗɗo wonde ñawowo walla jiɗɗo wonde cafrowo biyaɗo docteur kaɗɗo e bindi mum tan ko tubakoɓe bindi masi ko fate leɗɗe cafroteɗe ko ɗon kaɗɗa a natta e ladde ma bitta saka mbawa andude ki lekki ko nafata mbattaki crème pomade walla mbattaki poɗɗe jarateɗe walla mbattaki siro yare so wona bindi maɗi laara ko waɗeɓe pewni aɗa janga aɗa winda ordonnance uji aɗa nela on ɓalejo hono ma mo ɓurɗa gandal yahata koye suudu witendu pharmacie woni fawru poɗɗe wara toon wo totta on gonɗoɗon ngol kayitol on jangga bindi ɗi soit koye arabe soit koye français soit koye anglais o fooɗa lekki ki wadde wo tottuma o winde hen gotel ɗiɗel tatel woni 1 2 3 jara subaka jara kikiɗe jara jamma musidɗo tedduɗo ɗen leɗɗe pewna koto ɓuuri woɗɗude e doŋe taw wona e dongre Afrique ɗe garaga aɗa cafra ɓiɓɓe Afrique naaɓe e ngal gandal ngal jangguɗa taw kay ladde Afrique ne waɗi buuɗal yurmede ne waɗi ladde sukkude ne waɗi kulle ɗe haydara ngala ne waɗi kulle ɗe ngala yogay nokkuji ne waɗi ko ruɓata ne waɗi leydi ne waɗi maaje ne waɗi diƴƴe e fofde kadi ko gueno tagani en wi so tawi en bitti enene koye men ma en mbaw yaltinande koye men caɗele enene koye men ma en mbaw feeñde peeren kono ko wiyete ko malgré Afrique ronki feɗɗitade hay cetta kuntal ala ko ɓuuri mettude ala ko ɓuuri hamnade so wiyama ma jekkaɗe Afrique kala ene jogui liɗɗi ha timmi kono ko noon Afrique naaɓe mbayi ɗawede ɗin liɗɗi arata ga hennane nawa ɗum ko ƴewɓe leydi Chine walla Angleterre walla États-Unis d'Amérique walla dongre Europe gadda laaɗi mumen mawɗe biyaɗe batoje beddo cabi mumen ne nanga liɗɗi mawɗi kame tokosi ene ngalto ne nawa ne parni leyɗele mumen so wiyama ma jekkaɗe Afrique kala ne comi ndelam kuɓam ɗam ko hendu woni gaz ɗam ko ndelam mbatteɗam e werlaji ɗam ko ndelam mbatteɗam e masiŋaji jamma jengakkode ñaara yeyno gure men ɗam ko ndelam e kala sahani hutore en donki dañde hay neɗɗo goto e Afrique bawɗo yaltinde ɗam ndelam so wona joom doole joom sembe garowo ƴette eɗen gollorɗe ene golline ene ñalla yirlude masiŋaji ene ñalla yelede nelede taw kadi so lewru mayi jobdi mum hay timmude timmani ko waɗeɓe iwoɓe yogay leyɗele certuɗe garata e maaje men kaɗɗe ene mutane jeyno nde ndaara ɓulli ɓulli ene mbiya oɗon joguiɗo gaz oɗon joguiɗo pétrole ɓe gadda masiŋaji mabɓe ɓe compa peccen hakkude tari ɓe nawa joyi nawen joyi ɗi nawɗen ɗi taw eɗen ndimdi ñamale faade boñmo windere biyaɗo FMI
ene ñamli leyɗele men ha teddi guila laabi pewnaɗi ha e école aji mahaɗi ha kadi e dispensaire uji baɗaɗi e galleji diine mahaɗi kala maha koye ñamale fawa e keeceji miskineɓe taw ganduɗa ngaluji ɗi geno rokkiɗen leyɗele ɓen woɗeɓe so gari jiiti nawa joyyi leyɗele men nawa joyyi e joyyi men hen tati FMI ara nawa ñamale mum ha laaɓa heddo ɗiɗi ɗi laamu ngu jagga hen gotal fiyay poos gotel kedigel ngel fecce eɓen wonɓe e laamu ko heddi ko kadi ɓe jaaha ɓe ñamloyo e dow keeceji miskineɓe ha tedda ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so tawi ladde Afrique kala ko sukkude ne waɗi leɗɗe kala sifa leggal waɗeɓe tacca keeri garay men aɓe mbiya kamɓe koɓe yimɓe jaam koɓe corps de la paix aɓe ñaama haako men aɓe ñaama lacciri men aɓe jara ataye men aɓe kalkino ɗemgal men aɓe ndenday men fannuji kala taw wonani gonga e kala saaɓe laara leɗɗe men aɓe jogui defte maɓe ɓe mbinda eɗen kalnaɓe fina tawa men ɓe ndimda ɓe nawa ɓe pewneɗen leɗɗe ha feewa ko moƴƴi e fina tawa men koɓe ƴefta ɓe mbatta ɗum e hajuji mabɓe e hammuji mabɓe ɗen leɗɗe garta e meɗen goto men kala ne fetto ko en joom gandal en joom gandal e men so guite mum ñawi ma ronde nawe to waɗeɓe safre lone pewnaɗe toon waɗane so tawi koyngal mum muusi keeci mum muusi jaɓen mum irtima tension estomac mum irtima fode koma leɗɗe tacca keeri nde safro so tawi eɗen jogui ngaaluji iriɗi e leydi ko wayno jamɗe koma woɗeɓe gara gasa ɗen kaaƴe lufta ɗen jamɗe pewna ɗum ha feewa nawa duttoɗen kadi eɗen kuɓa batoje eɗen cottoya ɗen jamɗe ɗen gadda ɗumen holno foti werlaji dogata e Afrique ala hen kala auto pewnaɗo e Afrique moto haalaka weelo haalaka holno foti machine aji perata e nder Afrique holno foti batoji dogata eni giwa e leyɗele woɗeɓe nen dagana Afrique accu kay hay engrais hoore mum ko wisirte e guese men wona enen pewnanta koye men so tenki giwi e kala banggueji biyeteɗe baɓɓatti ñamon ko poudareje mbatte komaɗe guitte leyɗele woɗeɓe ɗe gaddeɗe puufe e men beele mbawen dañde guura ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabiɗɓe rendoji holno Afrique darori nde darde ko nde firti gande men nde ko pirti ko mbiɗen ken anduɓe ko firti ko mbiɗen ken alɗuɓe ko to woni to mbiɗen ken jambareɓe ko to woni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke anduɓe ronkuɓe marde ɓesguji mumen alɗuɓe ronkuɓe marde ɓesguji mumen jambareɓe ronkuɓe daranade gendiji mumen holto ketuɗen o duniya holko garɗen wadde so wona haalde ko kalaten en gollata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke buuɗal yurmede ɓatake jaam yaada e rendo moni kala jangga hen gonka ƴeewen taftade jaɓɓe men ƴeewen taftade rendo men beele mbawen ferde e windere guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr yo jaam ñallo wuura e ladde mi ɗaldon Sada Ba gorko mo Kanel